Laawol kisal ko laawol peewal e Wala haray, inchallah, darsu men wonɗo hikkaade ɗo on, hino faamirɗon non, hiɗon anndi, la shakka, oɗo Islam heɓi sonjaaji mawɗi, yimɓe jokkunooɓe ɗum ɗo ɓen heɓi tampere moolanaande, ɓe feruno. Ferugol maɓɓe ngol ko honɗum? Ko eggugol e leydi doga, hoɗoya e leydi goo, mais naa sifa ko doguɗen ko enen. Ko wiyetee alhijra, alhijra huwa al intiqal min al balad ila al balad. Ko wiyetee hijra, ferugol, ko eggugol e leydi, yaha e leydi goo. Wano honɗum misaalu zalik, si goɗɗo eggii jooni e leydi ka heeferɓe tun woni, hara ɓe mbiƴay mo o yaha e leydi ka julɓe tun woni. Donc, ɗum ɗo wiyetee hijra. Jooni non o hijra ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗiino mo. Sahaaba ɓen waɗiino mo. Est-ce que himo lutti ka o lutta? Oustaz en jaaboranto en ɗum. E ko honno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗirnoo ɗum? Mi annditina on ɗum, Nelaaɗo ɓe sifanto en ɗo jooni. Hijra maɓɓe mo ɓe waɗi on, fergu ko ɓe waɗi kon, kamɓe Rasul sallallahu alaihi wasallam, wallahi wonaa fii ɗaɓɓoygol euro, wonaa fii ɗaɓɓoygol dollar. Lakin maza kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijratuhu huwa hijratun, yani, kana firaran bi dini. Ko dogingol diina maɓɓe kan fii yo ka waawoy ñiiɓude. En faama e nder darsu on, est-ce que ko Nelaaɗo yehi kon e yaadu men ɗum ko gootum? Haray, inchallah, Cheikh, faddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude o haanaaɗo yetteede, ɗum ko Allah. En haani mo yettude bimbi e kiikiiɗe, foofaango e artiraango, sabu ko o waɗani en kon en waawaa anndude ko jelu. O inni, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." So limii neemaaji ko Allah neemini en kon, en waawataa anndude ko jelu. Yo Allah waɗu en yettooɓe Allah, hara o waɗaali en yeddooɓe mo. Hara en weltanike Oustaz Ahmad Ba, darsu mo ɓe waɗani wona tafsir Qur'an ɗo. Yo Allah okku en kulol Allah hara ko ɗaɓɓaangol ngol. Ɓaawo ɗum ɗo, ɓe inni en yewtude e nder minitaaji raɓɓiɗuɗi fii fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hara ɓe waɗani en muqaddima on, fii ko woni fii ko fergu. Ferugol ko iwgol e nokku yaha e nokku. Ko ɗum wiyetee ferugol. Maa ɗum no wiyee kadi ferugol, iwgol e huunde ko harmi yaha e huunde dagiinde. Ɗum kadi ko fergu. Woɗɗitagol huunde ko haɗaa ton, yaha e huunde haɗaande, yamiraande nden, ɗum ko fergu non. No woodi hadiise ko tawata defte heewɗe, sunanuuji ɗin fof ko fuɗɗorta ko on hadiise. Nokku ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayh." Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anndi ɓay hijra on innaama yo fere, yo iwe Makka, on hay ko baladul kufr, ko leydi keeferankaaku wonnoo onsay Makka. Jooni non iwee ka leydi keeferankaaku, yahee ka leydi iimaan. Ko ɗum ɗo wiyetee fergu. Ko ɓe yewtiri ɗo nii fergu, ko wiyetee fergol tigi, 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 ko yaa iwu e nokku ka diina maa kan marsataa ɗon, yahaa ka diina maa kan marsata ɗon. Hay si tawii non ko leydi ɓurndi e moƴƴude yiɗeede ka Allah. Leyɗe ɗen fof ko Allah ɓuri yiɗude ko Makka. Kono ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonii ɗon duuɓi 13 hiɓe noddude, tawi diina kan alaa marsude few, Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri ɓe yo ɓe iwu e nder Makka, ɓe seena Madinatul Munawwara ka diina maɓɓe kan marsoyde ton. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe yalti e nder Makka haa ɓe gayni, ɓe yeƴƴitii nii ɓe ndaari saare nden. Ɓe inni ko an yo Makka, Leyɗe ɗen fof ko Allah subhanahu wa ta'ala tagi kon, ko an Allah ɓuri yiɗugol. Min kadi leyɗe ɗen fof ko an ɓura yiɗeede ka ɓernde an. Ko ɗum ɗo wiyetee ferugol. Est-ce que no hara enen kadi ko itti en ka meɗen addi en ɗo ko diina kan woni ko doginɗen? Ɗon haray ko point d'interrogation, jaabanooɗo e hoore am, ɓe jaabanoo e hoore mum si yettoyi ka suudu. Ɗum ɗo wiyetee ferugol. Jooni non ko ɓe ñii en yewtu ko fii fergu Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam. Lewru wondu e arde ɗo ndu Rabiul Awwal, e ndu ndu wonnen ɗo sabbordu faran, fergu ngun ko e ndu ɗo tigi woni ko fuɗɗii waɗugol ngol kadi. Lannitoyi non haray e lewru honno inneteendu ndun ɗon paran aranuru, ko ɗum woni Rabiul Awwal. Fewndo ni ko Safar wonɗen, ko ndu ɗo wiyetee sabbordu paran. Aray ɗum ɗo woni paran aranuru, Rabiul Awwal. Ko e ɗum ɗo kadi woni ko fergu ngun woni. Ko honɗum addi fergu ngun? Ko fii honɗum ɓe ferani? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe nula tawi hiɓe jogii duuɓi 40. Ɓay ɓe nulaama, ɓe yottindi e nder Makka duuɓi 13. Hiɓe noddude yimɓe ɓen, yo ɓe accitu rewugol sanamu, yo ɓe accitu sirkangol Allah, ɓe rewa Allah gooto. E nder duuɓi 13 ɗin fof, tawi ko sonjaa on ɓuri ɗuuɗugol e ɗii nafoore ko heɓi ton kon. Ko hombo non sakkantonoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e heeferɓe Makka ɓen? Ko sonnaajo maɓɓe on, neene Khadija radiyallahu anha wa ardaha. On no ƴettayno jawle mum ɗen dépensa fii wata heeferɓe ɓen hewtu Nelaaɗo. E hombo kadi? E bappiraawo maɓɓe on, ko ɗum woni Abu Talib. Jooni non, Allah subhanahu wa ta'ala on ko fa'alun lima yurid, ko ko faalaa woo o waɗata. Ɓee ɗoo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yahaynoo bakoo ɗon, si sonjaaji ɗin ɗuuɗi, Allahu on waridi ɓee ɗoo ɗiɗo non e nder hitaande wootere. Neene Khadija faati, wonti ɗon seeɗa kadi, bappa maɓɓe faati. Ɓay ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe faatike hannde kadi, kuffaaru Makka, heeferɓe ɓen, ɓe waɗno fête, ɓe yimi, ɓe ami, ɓe yari beere. Ɓe inni, jooni non ko sakkotonoo en kon e Muhammadu fof, Allah naɓii hannde kadi. Jooni hay huunde alaa wawɗo en sakkaade e makko. Ko e nder nden hitaande ɗon ka Allah subhanahu wa ta'ala fii fittangol Nelaaɗo gonɗi ɗin, ɗuytana ɓe suno ngon seeɗa. Ado ɗum ɗon tawo, ɓe inni non jooni yo ɓe iwu Makka, ɓe seenoo Taif, ndaarugol si ɓe heɓoyay ton kadi ko wallitoo ɓe seeɗa. Ɓe inni ɓe yehi ton, ɓe heɓoyi sonjaa e hoore sonjaa ɓuri mo ɓe wondunoo e nder Makka. Ɓay ɗii ɗoo tati feƴƴii, ko on saa'i Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ɓe carte d'invitation, miɗo faalaa yo yiidu dow ga, ko ɗum wiyetee Laylatul Israa wal Mi'raj. Fii yeggintingol ɓe seeɗa sohla mo ɓe wondi on ka nder ɓernde maɓɓe. Allah no wawnoo no farliri piiji ɗin fof, o jonni Jibril addi e hoore Nelaaɗo, mo wawnoo kadi waɗugol ɗum ɗon kadi, o nula kadi Jibril ara yottina e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wano wahyu on ardi, wano Qur'aana wonnoo e jipporde non. Kono ɗoo tawi ko yo nelan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe heɓa huunde ko tawata gooto heɓaali e annabaaɓe ɓen, fii yeggintingol ɓe faatunde sonna maɓɓe neene Khadija, e yeggintingol ɓe faatunde bappa maɓɓe Abu Talib, e yeggintingol ɓe sonjaa ko ɓe heɓoyi kon e nder leydi Taif. Ɓay o Israa'i wal Mi'raaji waɗi, on saa'i ɓe arti, ɗum ɗoo ɗuyti seeɗa sonjaa on. Hijira on ko honde tuma o fuɗɗi? Ko ɓay julɓe ɓen sonjaama e nder Makka haa feƴƴiti. Tawi hannde kadi ko wona e acceede o ko jogiiɓe gorol yeɗɗungol, maa jogiiɓe sabuuli, maa jogiiɓe jawdi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiri julɓe ɓen kala heɓuɗo feere yo immo yaha Habasha, ka wiyetee ton haray Éthiopie fewndo ɗon. Ko ɗum haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yewtuno ɗon konngol raɓɓiɗungol, ko tawata ko ngol teddungal wonande enen ɓanndu ɓaleeru ila yawmil qiyaama. Jooni julɓe ɓen ɓe sonjaama e nder Makka, ka suudu Kaaba ndun woni ɗon, ka wahyu on woni e tippaade ɗon, ka annabaajo ɓurɗo moƴƴude e annabaaɓe ɓen fof, mo Allah tagi mo o yiɗi ɓurɓe luttuɓe ɓen fof, sonjaama ɗon haa ɓen ɗon ɓe jaɓaali. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Izhabu ila Habasha, immee yahon e leydi Éthiopie, fa inna fiha malikan la yuzlamu ahadun illa." Lanɗo hino ton, kanko o jaɓataa hay e gooto tooñee ka leydi makko. Ko hombo wonnoo on? On ko ɓanndu ɓaleeru wonnoo, ɓe inna mo Najashi, rahimahullah. Yo Allah ɓeydan mo jam e kisiyee. Oo ɗoo kadi, o heɓu tawata ko kanko adii heɓugol ɗum ɗon. O maayi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mooɓindiri sahaabaaɓe ɓen e nder Madinatul Munawwara, ɓe juuli mo ko wiyetee kon salaatul ghaa'ib, ko ɗum woni julde wirniiɗo. Kala non mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam juuli, si ɓe toranike mo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓanay mo, jaɓanay ko ko torii kon, haray ko holli ɗum ko woodani mo ko aljanna. Haray non, ferano ton laabiiji ɗiɗi, haray ka raɓɓiningol telen ɗon, Woɓɓe yahuno arti, no tawana e maɓɓe Seydina Usman. Ɓe yahuno ɓe arti kamɓe sonnaajo maɓɓe on, nene Ruqayya, geɗal Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe yahuno ɓe woni ton haa sonja on ɗuuɗi, ɓe immi ɓe arti. Ɓay ɓe yehi toyi, Makkankooɓe immino groupe wi moolanaangi jokkitugol ɓe fii yo wi'eteeɗo Najaasi yo jonnitu ɓe ɓen ɗon, ɓe nanga ɓe, ɓe artira ɓe Makka fii wargol. Ko wonnoo hoore on délégation Qurayshiyankooɓe imminnoo ɓen, onsay ko o wi'eteeɗo Amru bunil As, radiyallahu anhu, onsay hari ko keefeero, naataali ka Lislaam. O immi o yehi, tawi mo jogii relation moolanaaɗo non kanko e Najaasi. Hiɓe weldunoo moƴƴa moƴƴa, hiɓe julotonoo yaha ton. Ɓe inni wo si ko an jooni yehi, Najaasi si yi'ii ma tun tigi tigi on o jonnitete. Ɓee ɗoo fof a mooɓay artudaa e muuɗum. Onsay o immi o yehi, ɓay o hunike laawol ngol haa o gayni. Onsay Najaasi inni nangee ɓe fof hooti ɗon e muuɗum. Onsay tawi ko woni hoore délégation julɓe ɓen ko Ja'far bun Abi Talib, bappiraaɗo Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam. Onsay on o darii o yewti, ko ɗum wonde wawgol haala kadi haray no wondi e nafoore moƴƴa. O darii o inni ko an yo lanɗo. Men arii ka maa ɗoo, ɓe arii yewtirii ni, a lanndaaki men ko fii honɗum ƴettirtaa men jonnitaa ɓe hara men yewtaaki. Tawi lanɗo on ko mo hakkille mum udditii moƴƴa, o inni ɗon ko ɗon woni, yewtii an kadi jaabii ko o wowli kon. Onsay Jaafar ƴetti yewtere nden, o inni menen meɗen wonnoo e diina baabiraaɓe amen. Hari ko rewugol sanam, hari ko warugol ɓikkoy deyoy si tawi koy heɓaama, hari ko maccinɗingol hara yimɓe, tooñugol woɓɓe, haray ko yimɓe gootum ɓen tun wonata dow. O sifii ɗon sifaaji ko ɓe waɗaynoo kon fop. O inni jooni non arii men annabaajo, oo ɗoo o inni fop hino fota ter, ko ɓuri woo ko on ɓurɗo kulol Alla. Haray men jokkii oo ɗoo, o addanii men deftere, ko nden ɗon kadi woni ko men jokki. Onsay Najaasi o inni wo, ene hiɗa jogii seeɗa e kon ko o addani on? Onsay o inni hii, onsay o fuɗɗii mo janngande. Riwaayaaji ɗiɗi no ari, woɓɓe inni ko fuɗɗoode suuratu Maryam, Kaaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, woɓɓe inni ko suuratu Taaha. O janngi ɗon aayeeje ɗen haa o muuti seeɗa, raɓɓini nen qissa on ko juuti. Onsay o yi'i Najaasi tigi, ɓay o nanii aayeeje Qur'aan ɗen no janngeede, onsay o fesi. Ka o wullunoo ɗon, ɓe anndi fuɗɗike marsugol hannde kadi. Onsay Najaasi o ƴetti tuggol makko ɗum o siifi, o inni, onon julɓe ɓen e menen chrétienɓe ɓen, ko woni hakkundeeji meɗen, ko yeru ko woni hakkunde ɗoo e ngol ciifol ɗoo ko. Onsay o inni, o fewti Amru bun al As, hooreejo délégation heeferɓe ɓen. O inni ko, ayyo Amru, si a ƴettii ngoo fello ɗoo fof, a wattii ngo kaŋŋe e kaalis, fii yo mi ƴettu ɓe, mi jonnita ma ɓe, mi jonnitataa ma. Onsay o inni julɓe ɓen wonee e nder leydi Éthiopie ɗoo, haa kala nde faalaɗon, hay e gooto waɗataa on goɗɗum. Onsay ɓe wuuri e nder leydi Éthiopie ɗon, ko ɗon ɓen ɗon on ɓe woni, haa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feri iwi Makka, seeni Madinatul Munawwara, ɓen ɗon ɓe iwri Éthiopie ɗon, ɓe yaari ɓe tawoyi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam Madinatul Munawwara, ɓe tawtindiroyi ton. Ko ɗum haray leydi Afrik, leydi ɓaleejo heɓii teddungal goo kadi, ko tawata Lislaam on o naatuno e nder leydi Afrik, ko adii o naatoyde e nder Madinatul Munawwara. No haray karamokooɓe buy ko ɗo woni ɓe yaari, woɓɓe inni laa, fewndo ka hajjuuji, iwaynooɓe Madina ara hajjugol, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam gunndondirayno e maɓɓe, ɓen non hay naɓiiba Lislaam e nder Madina. On saa'i Madina ko wi'etenoo ko Yasrib. Si ɗum ɗon feƴƴii, no jeyaa e adiiɓe waɗugol fergu ɓen, o sahaabaajo wi'eteeɗo Abu Salama, oo ɗoo o wanno fergu ngun qabla bay'atil aqabatil kubra. Oo ɗoo ɓay o fokkitii ferugol, o ƴettuno sonnaajo makko on e ɓiɗɗo makko on, o inni ɓe fokkitii hannde kadi iwugol Makka yaha Madinatul Munawwara. Onsay esiraaɓe makko en, famille esiraaɓe makko en, ɓe inni wo tigi tigi on o hoynii ɓe, haray o hoynii ɓe, o hoynii ɓiɗɗo maɓɓe on kadi. Wo kamɓe ɓiɗɗo maɓɓe on yahataa few. Onsay o inni jooni si ɓiɗɗo mon on yahataa, kono min ɓiɗɗo mo heɓani lan on, on non o yahay. Onsay famille esiraaɓe on ɓe inni hannde kadi, on no ɓeyngu maa yahataa, ɓiɗɗo maa on kadi yahataa. Famille gorko on kadi ɓe inni o yahay kanko kadi. Jooni ko wooɗon jaɓitude ko ɓiɗɗo mon on, kono o waawataa jaɓitude ɓiɗɗo makko on. Onsay ɓe pooɗondiri boobo on, ɓe pooɗondiri biya boobo on haa ɓe ɓori junngo boobo on few hannde kadi. Oya famille wontirɗaa, oya famille wontirɗaa, problème o fof hannde kadi yanti e hoore boobo on hannde kadi. Ko ɗum si yi'oton fewndo ɗo, jooni subaka koy no lutti, neeneejo e baabaajo on si ɓe haɓi. Oustaz Ba yewti ɗo kon haa baaba suusataa memugol neene, neene suusataa memugol baaba. Hannde kadi problème fof ko ɓikkoy koy wonaa e suufineede hannde kadi. Ɗum haray ko tooñe moolanaaɗe non. Oo ɗoo ko ɗo ɓe pooɗondiri non haa junngo ngon ɓorii few, ko kanko o immi o yehi. Ɓay non o yehi, sonnaajo on, tawi no yiɗi moodi mum, sunike hannde kadi ko ɓiɗɗo mum on kon ɓora junngo muɗum ngon kon. Woni hitaande timmunde tis, si weetii bimbi himo yaltude yaha ka ladde. O jooɗoo e ngee naange, hara himo wulla ton fesa haa kiikiiɗe, o alaa e ñaamude. Sinaa yeru fii ko waawata darnugol wonkii mum makko. Haa ñannde goo gooto tawi mo ɗon, ɓay o yii alhaali makko on, tawi o wattanii hakkille makko haa nde ñannde o immi artugol kiikiiɗe tun, o jokkiti mo haa ka ɓeynguure makko nden. O inni enee o yurmetaako o miskinjo haa ɓe acciton mo o yaha. Nden ñannde onsay famille debbo on ɓe inni ɓe yaananii mo hannde kadi. Onsay o feri, o inni o tawtoy moodi makko e nder Madinatul Munawwara. Haray oo ɗoo no tawaa e adiiɓe ferugol ɓen iwa Makkatal Mukarrama, seeno Madinatul Munawwara. No tawaa kadi e adiiɓe ferugol ɓen, oo sahaabaajo lolluɗo moƴƴo, moƴƴa, wi'eteeɗo ɗo Suhaybu Ruumi, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Oo ɗoo kadi o iwno ka leydi makko, o ari e nder Makka, tawi hay huunde ko o mari alaa, hay huunde kadi ko o jogii. O hewti e nder Makka non, o njuli. Ɓay o njulike non, o heɓi jawdi moƴƴa, o tawaa e ɓurɓe jogagol jawdi ɓen e nder Makkatal Mukarrama. Ɓay no yehi haa Lislaamu on ari hannde kadi, o jaɓi Lislaamu on, innoyaama no yo fere, kanko ɗo inni o fokkiti, o yaha few, o dogina e Lislaam makko. On se heefere Makka ɓen non, ɓe sakki mo, ɓe inni ɗum ɗo non ko yawre. Fewndo araynoɗaa ɗo ko a tampuɗo, fus ko marnoɗaa arɗaa ko a jaasuɗo. A ari ko a jaasuɗo, a woni heɓi teddungal ka amen ɗo. A ari ko a tampuɗo, a heɓi jawdi ka amen ɗo. Si a yahay, a yahay, kono jawdi ndin fof ka amen ɗo heɓi, e yaaduɗaa hay e huunde. Onsay Suwaybu Ruumi o inni, enee si mi yeetike on ka jawle an ɗen fof woni, saabiije magasin ji ɗin fof ka woni, enee on accitay laawol an ngol min mo mi yaha? Ɓe inni, hii. O inni jawdi an, ndiya no nokkel kaari, ndiya no nokkel kaari, ndiya no nokkel kaari, saabiije goo o hino ɗe ɗo. Hakkee ko heeferɓe ɓen anndirnoo julɗo nunɗal, wowlugol goonga e anndal fenugol, ɓe lannditaaki mo si tawii ko non woni. Ɓe innaali kadi won ɗoo haa men yaha men vérifiyoya, men ndaara si tawii jawle ɗen no wowlirɗaa non ko non woni. Ɓe acciti mo kisan o immi o yehi. Hewtoygol mo e nder Madinatul Munawwara, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe humpitike fii makko, ɓe inni, "Rabiha Suhaybun, rabiha Suhaybun, rabiha Suhaybun." Haray Suhaybu o tonike, o tonike, o tonike. Heyde ko non Allah subhanahu wa ta'ala on tippini aayeeji kono jannge fii maɓɓe ila yawmil qiyama. Oɗo no tawanoo e adiiɓe ferugol ɓen kadi. No tawanoo kadi adiiɓe ferugol ɓen kadi, Sayyidina Umar bunil Khattab radiyallahu ta'ala anhu, e o wi'eteeɗo Iyash bun Abi Rubay'a. O wi'eteeɗo kadi Hisham bun Abil As. Ɓee ɗoo kam no adino adiiɓe ferugol ɓen iwa Makka. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ɓay o fokkiti ɓurɓe heewude e sahaabaaɓe ɓen, feruɓe ɓen fof iwi Makka yehi Madina, haray ko yahugol e hoore suuɗagol, sina Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ñande o fokkitunoo, o yeetino Quraysiyankooɓe ɓen, o inni, awa, Ibnul Khattab, ɗum woni ben makko wiyetee. O inni, min Umar mi feray kala faalaaɗo, kala faalaaɗo perdugol ɓiɗɗo mum, maa kala faalaaɗo yo ɓeyngu mum heyno ɗum, maa kala faalaaɗo yo honno waɗugol ɓiɗɗo mum alyatiima, haray yo sakko lan ka ɓaawo ayne ɗo, min Umar mi yahay janngo. Oɗo ko nii o waylori fof, kono hay gooto o tawaano toon. Haray suusugol e jogagol doole e hoore goonga kadi, ɗum ɗon kadi ko zaalika fadlullaahi, ko ɓural Allah ngal Allah on okkata kala on mo yiɗi. Si ɗum ɗon feƴƴi, ɗen naatande noon hannde kadi, ko honɗum puusi haa yo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi ɓe yala? Ɓay noon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni ɓe yo yahu Makka, yo yahu Madina, afwan, yo ɓe yahu Éthiopie. Sayyidina Abubakar arno lanndi Nelaaɗo, ko fii honɗum kadi an kadi yalta? On saa'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo mi duŋanaaka yaltugol ngol ɗoo taw. Allah yamiraali lan ko ko satti ɗoo fof yo mi yaltu. On anndi Annabi Yuunusa alayhi salam, o sattoduno e yimɓe makko ɓen haa ɓay ɓe jaɓaaka, o inni accon ɗon no, o hucciti o nanngi laawol makko o yehi. Kono o yehi, ɓay o yehi, ɗon anndi problème ko o heɓoynoo kon, haray ka laana, reedu linngii ngin, Allah on sanctionno mo ton, linngii ngin ngin moɗi mo, o woni ka nder reedu linngii ngin ton. Allah inni, "Lawla annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun." Si naano Yuunusa o ko heewnooɗo subbinhinagol, tuuba ruttoo ka Allah subhanahu wa ta'ala, janto innde Allah, ka nder reedu linngii ngin o wonayno ton haa yawmal qiyama. Kono nde o wi'unoo ton, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ɓay o wowli ngol konngol ɗo, malaykaaɓe ɓen fof nanno ɓe inni, "Allah, o wowluɗo ngol konngol ɗo, himo e nder ɓitteende, himo wowunoo wowlugol ngol konngol ɗo, hara himo e nder neweende." Malaykaaɓe ɓen fof interveni hannde kadi, on saa'i fa nabaznahu bil ara, Allah on yamiri linngii ngin yo ngi yahu ngi tuttoya mo hannde kadi ka pencen, o nulti mo kadi, o yilti, yo yiltude kadi ka yimɓe makko ɓen, o yottina kadi. O yilti, o yottinoyi ton kadi, yimɓe makko ɓen fof ɓe gomɗini kadi. Ko ɓen ɗon pet, lette fokkitani fii halkugol, lette ɗen Allah subhanahu wa ta'ala o rutti ɗe, yimɓe ɓen ɓe gomɗini, o hokki ɓe aljanna. Ɗum ko Annabi Yunus, ɗum ko honto o wonno? Ko e nder ndey leydi Irak. ka wonɗe yi'ude ɗo. Saare honde, nde saare fewndo ko tawata aduna Allah o fof no hawtondiri fii lancugol saare nden ka wiyetee ɗo Muusul fewndo. Annabi Yuunusa ko ɗon tigi wonnoo ko wonnoo, alayhi salatu wassalam. Haray ko ɗum an noddoowo on, waajotooɗo on, ko waɗɗi maa ko yottingol, naa fewnugol. Naa a obligé ɓe yimɓe ɓen feewa. Allah ko inni, "Afa tukrihu nnas hatta yakunu mu'minin?" A forsa yimɓe ɓen haa ɓe wona julɓe? La. Allah ko inni, "Innaka la tahdi man ahbabta." A waawataa fewnde o neɗɗo mo yiɗuɗaa, walakinna Allaha yahdi man yasha. Nokku o non o inni, "Innaka la tahdi ila siratin mustaqim." Waawi fewnugol. Fewnugol ngol ko innugol sa waɗi ɗum ɗo, naɓete ka aljanna. Sa acci ɗum ɗo, woɗɗintinte yiite jahannam. Mais bee o jokka on, ɗum waɗɗaaki ma. Wa ma ala rasuli illa al balag. Mawɓe men ɓe tigi ɓe maakay ko salliijo on ko fawi mo ko honɗum? Ko noddingol ngol, amma juulugol ngol, juulooɓe ɓen anndi si aray. Haray an ko ya waajo feewugol ngol, acca juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala, waɗa du'a. Jooni non heeferɓe Makka ɓen, ɓay ɓe tawi julɓe ɓen ɓe ɗuuɗi yahugol ngol, ɓe inni jooni ko honɗum wonɗen waɗde? Ko en mooɓondir directement ndaaren ko honɗum waaweten waɗde. Ɓe noddindiri kisan ka wiyetee ɗon Daaru Nadwa. Daaru Nadwa ko parlement Qurayshiyankooɓe ɓen non. Pehe bonɗe ɗen fof e janfaaji ɗin fof e no julɗo lorrirtee fof, ko ɗon ɓe mooɓondiranoo ɓe yewta fii muɗum. On saa'i ɗon ɓe noddindiri en urgence ka wiyetee ɗon Daaru Nadwa, ɓe inni jooni ko honno wonɗen gerdude fii Muhammad. Parce que jooni ɓe ndaari ɓe tawi julɓe yahuɓe ɓen Madina, Madina ko saare wonde très, très stratégie fii wonande commerce Qurayshiyankooɓe ɓen. Si ɓe yahay Yaman, Bahrul Ahmar on ko ɗon woni, ko ɓe ɓe feƴƴira ɗon. E nder hitaande nden, jawle Qurayshiyankooɓe ko fanɗi o, ko fanɗi ɓuri million 1 dinar, ɓe rewniray ɗon hakkunde naɓugol e artugol, njuragol, soodugol e sooditugol. Ɓe inni wo si tawii non Muhammadu heɓoyii doole ton, leƴƴi ɗiɗi no e nder Madina, no wi'ee Aws e Khajraj. Si Muhammadu hettoyii ɗen ɗon tun, enen Qurayshiyankooɓe doole men ɗen ɗe yanay. Wo ɗiɗaɓun ɗun kadi hiɗen anndi Muhammadu ko welɗo ɗenngal, a añay mo haa yewti ɗon. Ka yewtu ma o hannde kadi ɗenngal makko ngal hingal wayi wa kuuran, ngal nanngete kisan. Ɓe inni tammun ɗun kadi sahaabaaɓe makko ɓen, ko ɓe yiɗi mo kon, mo bee maɓɓe no wakkilii wartagol, wara ɓeynguure mun, ɓe fow yo ɓe lannu kono hara fii yo Nelaaɗo daɗu. Wo sen ndaaraali fii no waɗirren Muhammad, haa Muhammadu kañum o yaltii ɗo o yehi, haray fii Quraysh lanni few, haray fii Makka lanni. Jooni on saa'i non ɓe noddindiri ka parlement maɓɓe, ka wi'eɗen non, ka wi'etee ɗon Daaru Nadwa, ɗum hawri tawi ko e alkamisaare, ñannde 26 nduu lewru ndu wonɗen ɗoo, ko ɗum woni Safar, tawi ɗum ko hitaande 14, no hawrondira ñannde 12 mois de septembre 622, jibineede Annabi Iisaa alayhi salam. Ɓe mooɓondiri ɗon e alkamisaare, ɓe noddindiri kamɓe gori ɗin fof, ɓe jooɗi. Ɓe inni jooni mo bee yo addu feere ko honno lannirten fii Muhammad, ɓay jooni luttuɓe ɓurɓe ɓen jooni yehi. Woɓɓe inni ko wonɗen waɗde ko en nanngu mo, soken mo. Hara o yaltataa ɗon haa ñannde o maayi. Woɓɓe inni si en sokii mo, en waawataa dartaade honno Bani Abdu Manaf fof ko jogiiɓe doole. Ɗum waawataa marsude. Si tawii ɓee yahuɓe to ɓe anndi Muhammad no jogaa ɗo, haray tigi tigi on e waawa honno ko ɓe o yalta. Ɓe inni nden ɗon wonaa nde feere. Feere ɗiɗaɓere nde woɓɓe addi, ɓe inni jooni ko en raɗo mo few o yalta. Ɓe inni hee, si en raɗike o, o yalti, o ɗaɓɓoyay toon alliance ji moolanaaɗi, o ƴettoya ɗin fof o warta e hoore men, e waawataa dartoyaade fof. Ko welɗo hunnduko. On saa'i addunooɗo feere nden wonndema yo ɓe yaltin mo, ko o keefeero geddo Allah wi'eteeɗo Abul Aswad. Addunooɗo feere nden wonndema ɓe nanngu mo, ɓe soka mo, ɓe dummba mo, ko wi'eteeɗo on ko Abu Najri. On saa'i Abu Jahali, mo annduɗen on, innde makko nden ko Abal Hakam. Ko ɓeynani mo Abu Jahal ko baaba majjere. Ataa kadi añuɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haa hewtiti Abu Jahal. Ko bappa makko non kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no woni ka karamokooɓe gon ɓe inni wo mofte fof, mofte hino mari Fir'awnaajo gooto. Wo Fir'awnaajo ɗee mofte ɗoo wo goo wi'eteeɗo Abu Jahal. Ɗum hawrondiri e bappa Nelaaɗo kadi sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal o inni on ɗum, jooni ko wonɗen waɗde, en ƴettay e gori Qurayshi ɗin fof Makka ɗoo. Gorol bee ƴetten gorko gooto, hara ko suusuɗo kadi jogiiɗo doole, jonnen mo kaafa. E nder gori 11, ɓee ɗoo fof ɓe yaha ɓe tawa Muhammad ka suudu makko leere subaka, ɓe soppa mo ɗon soppande wootere. Haray honno leñol, famille Muhammad on tun waawataa yottaade ɗii ɗoo fof, haray on saa'i ko honɗum watten, en ƴettay tun diya jonnon ɓe gilooɗi 100, haala kan ɓutta, haray fof diga fii Muhammad. Tawi fewndo ɓe naataynoo ka nder parlement, Ibliisa alayhi la'natullah, kuddi Allah woni e makko, hari himo wayli mawɗo. O ari himo darii ka dammugal parlement. Ɓe arti ɓe inni, "Cheikh, mawɗo an kay ko honto iwruɗaa?" O inni, "Min tigi min ko Najid ɗo woni ka amen ɗo." O inni, "Ɓay mi nanii fii ko wonɗo yewde fii mum ko fii ko Muhammad, mi ari mi tawi mi ari participa mi heɗo. Si mi heɓii toon feere min kadi mi ɓeyditan mi wallitora on." Ɓe inni ko saɗi maa ko towri naatide. On saa'i ɓe naatidi, ɓe anndaa ko Ibliisa ɓe naatidi ton. On saa'i ɓay non Abu Jahali addi ndin feere ɗoo. On saa'i Ibliisa o inni wo en maraa feere moƴƴere nde lannirten fii Muhammad ɓuri ndee ɗoo. Ɓe haaldi, ɓe fotti, ɓe ƴetti ndee feere ɗoo. Hannde kadi, yo ɓe suɓo e leƴƴi ɗin fow. Ɗum waɗi e alkamisa, ɓe inni ko ɓe yittin non heña heña fii wata ɗum ɗoo yaltu hannde kadi. Ɓay ɗum ɗoo waɗi e alkamisa on, ɓe suɓi gooto bee gooto e leƴƴi ɗin fow. No tawanoo e suɓaaɓe ɓen Abu Jahali on. No tawanoo e suɓaaɓe ɓen kadi o wi'eteeɗo Umayyatu bun Khalaf, lettaynooɗo Seydina Bilal on, radiyallahu anhu. No tawaa e suɓanooɓe ɓen kadi o wi'eteeɗo Ubayyu bnu Ka'ab. O wi'eteeɗo Ubayyu bnu Ka'ab, ko oo ɗoo petti heɓii mo Nelaaɗo wari. O anndi jihaadiiji yaheteeɗi ɗin fof, Nelaaɗo ɓe ƴettataa kaafa. Hay ñande ɓe ɓittinoo moƴƴa e nder Uhud, ɓe ƴettaano kaafa. Nden ñande Sa'd ibn Abi Waqqas, o fampino ɓuri ndagaaje wuluwe. Kala sutiigal ɓuri sahaabaaɓe 100, afwan, ɓuri sahaabaaɓe 10 warano ɓen ɗon fof ko si ɓe haynike ndagawal, hino sutii Nelaaɗo, on tigi ara tuɗo, on no lutta ɗon. Haa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ko hombo e mooɗon dandata lan e ɓee, falahul janna. Sahaabaajo sortoo to tuɗo ndagawal ngal, nden ñande Sa'ad o bugino, o bugino haa ko neɗɗo joginooɗo doole, joginooɗo darnde kadi, ko kaawiraawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo mantorayno mo, ɓe jogotono junngo makko ngon, ɓe towna ni, ɓe waɗa ni, ɓe inna, "Oo ko kaawu an ni, onon kadi hollee lan kaawu mooɗon." Ngo tawa e weltiniranooɓe naata e aljanna ɓen tawata hino wuuri, yo Allah mooɓindiro en enen e makko. O wi'etee non Ubay ibn Ka'ab, kanko e Nelaaɗo ɓe kammindiranno Makka. Ubay ibn inni, "An Muhammad, mi warete." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ko min waray ma." Jooni non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe wowlataa ko wonaa goonga. Wonoy non haa Ghazwatu Badr on ɓay o hewti. Ubay non o annditi kanko e Nelaaɗo ko ɓe waddi ko. O inni o yahataa gere ɗen few, parce que so o yahi Muhammad waroya mo. Hiɓe añi Nelaaɗo, kono hiɓe hooli Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Goɗɗo yo añe, kono wata o huto ma. Goɗɗo ko añu ma, o ko añu ma. Kono so tawi himo hooli ma, ko alhamdulillah. Ɗum no ɓuri goɗɗo yo yiɗe hara himo huti ma. Gere ɗen alaa ko ɓe etaaki yo yahu, o inni o yahataa few. Ɓe inni le ko bee o yaha. On saa'i ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe ɗaɓɓani mo honno maageeje. Ko ɗum wiyetee anti-balle on ni. Ɓe ɓorni mo o fof makko haa lutti. Tawata ka ɓornotaako ɗo, kun ɗo. Ɓay ɓe hewtoyno Ghazwati Badr, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haynii mo. Kan kadi o haynii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. On saa'i Nelaaɗo ɓe jaɓiri ni ndagawal ni e juuɗe, woɓɓe ni ko Sa'ad, e juuɗe gooto sahaabaaɓe waɗi ngal ni. Ɓe maaki ni, wo khuzha min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe bugii ngal ni. Ngal yehi haa ngal ari, ngal naati ɗo, ngal tufi mo, o waali, o maayi. Ko oo ɗoo ko selli ka taariika mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko wari, Nelaaɗo ɓe waraali goɗɗo goo si wonaa oo. Jooni non ɓe suɓi 11, ɓee ɗoo ko yo ɓe aru ka subaka. Hara Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino waali ka ɓe immotoo ɗon fii juuloygol, hara ɓe fow maɓɓe ɓe yaha, ɓe naata ɗon, ɓe tappa Nelaaɗo on tappannde wootere, wona ko ɓe fow woni ko wari Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allah nuli Jibril non, ari yeeti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko nii woni ko ɓe eɓɓiri. Nden ñande ko honɗum Nelaaɗo waɗi? Ɓe ƴetti Seydina Aliya radiyallahu anhu, yo on ar waalo ka place maɓɓe. O ƴetta Nelaaɗo joginoo suddaare ko wiyetee kon burda. On ari o suddi nden suddaare nde Nelaaɗo suddotonoo. Nde heeferɓe yurnori ka budde woo, ɓe haynoo goɗɗo no waalii ton, ɓe sikka ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko non ɓe woniri ɗon non haa jemma, ɓay hewtii ka ɓe haani yaltugol non. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam immii ɗon, tawi ɓe yiidiino e Seydina Abubakar, ɓe prépariino fii yaltugol ngol fow. Ɓe arayno ka Seydina Abubakar, ɓe yeetii mo, awa jooni non Allah yamirii lan yo mi ferlu. Seydina Abubakar ko ɗum inni ko, "As-suhba, as-suhba ya Rasulallah." Ko mi wondiɗɗo ma, ko mi wondiɗɗo ma, ko enen woni ko yaarata. Leer mo arnoo ɗon on kadi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naa leereeji ɗi ɓe wownoo argo ko Seydina Abubakar. No ɓe yiirunoo tun, goɗɗo haynii tun, ɓe inni, "Ah, haynay ko Nelaaɗo ni." Onsay Seydina Abubakar yalti, jaɓɓi ɓe haa ɓe gayni, ɓe naati. Nelaaɗo maaki, wo, "Akhrij man fil bayt." Yaltin kala wonɓe nder ga, fii no gunndoo wonɗo e yewtude. Onsay Seydina Abubakar ɓe maaki, wonɓe gaa ɓen fow ko ɓeynguure ma. Onsay non ɓe inni, "Allah yamirii lan haray yo en feru, haray non ko janngo ko kisan kisan." Seydina Abubakar préparé ko haana préparé kon fow fii voyage, fii yo ɓe yaltu. Jooni non wonoy haa ka subaka jemma, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yalti non ka suudu maɓɓe. Tawi heeferɓe ɓe mo bee no jogii kaafa wi moolanaangi, no habbii tun haa leer on yona, ɓe naata ɓe soppa Nelaaɗo soppannde wootere. Nelaaɗo yalti ka nder suudu maɓɓe, hiɓe jannga, "Wa ja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun." Ɓe ƴetti kadi njaareendi, ɓe hibbi e hoore mo bee hannde kadi, Allah liɓi ɗoyngol e maɓɓe ɗon, ɓe ɗaani ɗon haa Nelaaɗo yalti. Gooto e maɓɓe finaali ɗon haa Nelaaɗo e Seydina Abubakar yalti saare nden few, haa ɓe hewtoyi ka fammeere ka wiyetee ɗon Ghaar Thawr. On anndi pammeeje ɗen ko ɗe ɗiɗi, ko Ghaar Hira e Ghaar Thawr. Woɓɓe hino Jabalu Hira, woɓɓe hino Jabalu Thawr. Ghaar Hira ko ɗon Nelaaɗo yahayno ufino, ko ɗon Qur'aana on adii tippaade. Ghaar Thawr ko ɗon kamɓe e Seydina Abubakar ɓe suuɗino fii ko ɓe ñande ɓe iwayno Makka ɓe seeno Madinatul Munawwara. Jooni non wonoy haa tumbere jemma, goɗɗo ko rewroy ɗon tun, o tawi ɓe fof mo bee no dari. O inni, "Haa, mi sikki tun Muhammadu yalti yehi." Ɓe waɗi ni, ɓe inni non no Muhammadu no waali ton, hino ka waali, tawi ko Seydina Aliya woni ton, on no buumi, suddi suddaade Nelaaɗo suddotonoo nden. Ɓe inni himo ton. Wonoy haa no naange ngen, ɓay naange ngen fuɗi, ɓe fof ɓe adondiri. Townugol maɓɓe ni suddaande, ɓe tawi ko Ali. Ɓe inni, "Honto o woni? Honto Muhammadu woni?" O inni, "Mi anndaa, la adri, mi anndaa." Tawi ne o anndaa pellet. Tawi Nelaaɗo inni kadi yo waalo, ɓe yeetino mo kadi waalo ɗo, kono ta huɗo hay huunde heɓataa. Jooni non ɓay ɓe yihaari mo, ɓe nangi Seydina Aliya, ɓe piino mo seeɗa, ɓe ƴetti mo kadi, ɓe daasi mo, ɓe naɓi mo haa ka suudu Kaaba, ɓe dumbi mo ɗon e nder leere gooto, hiɓe haɓɓi mo ɗon sattinangol mo fii ndaarugol so o wowlay ko honto Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko yehi. Tawi ɗon marsaani. Ɓe immii ɗon, ɓe yehi ka Seydina Abubakr. Ɓay ɓe hewtii, ɓe konkii baafal ngal, ko wonno hoore yawnooɓe ka Seydina Abubakar, ko o wi'eteeɗo Aba Jahal. No o hewtirnoo, o lanndii, ko omo udditi baafal ngal, ko Asma bintu Aba Bakr. No o udditirnoo, o inni, "Honto ben maa woni?" O inni, "Wo mi anndaa." Wo ɓay o bantike ɗon on sonnaajo wi'eteeɗo Asma bintu Aba Bakr, bantannde nden, wo naɓorno hootanuru ndun few hannde kadi. Hakkee ko tawata bantungol ngun hino tiiɗi, o keefeero geddo Alla, ɗun ko Aba Jahal. Onsay ɓe noddindiri e kisan kadi honno ka suudu Kaaba, woɓɓe ni ka Daaru Nadwa, ka parlement maɓɓe. Ɓe inni jooni ko wonɗen waɗde jooni ko ɗaɓɓitugol Muhammad, ko en addu mo hayyan aw mayyitan. Foti himo wuuri, foti himo maayi. Kono ko bee yiiten mo hannde kadi. Jooni non ɓe waɗi gelooɗi 100. Kala wawɗo yi'oygol Nelaaɗo e Seydina Abubakar, maa kala adduɗo ɓe, maa kala adduɗo information fii maɓɓe, hiɓe wuuri o, hiɓe maayi o, mais ko bee ɓe yiite hannde kadi. Onsay non si gelooɗi 100 wowlaama fii muuɗum, si en waɗii fewndo jooni gelooɗi 100, ngelooba woota ɗum no fota wa sansineeji joyi fewndo. Jooni non sansineeji joyi ne laabi 100, ɗum ko jelu non, ɓe multiplie ɗum ɗon, ko ɗum hawrata ko na'i buy non. Onsay non, hannde kadi non fuɗɗaa non ɗaɓɓiteede. Seydina Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Abubakar ɓay ɓe ari haa ɓe hewti e Ghaari Sawr, ko fello toowungo moƴƴa non, ko kala han ɓe wawnoo ƴawirgol, ko Seydina Abubakar wonnoo ko ƴettunoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haa ɓe hewtoyi ka hoore fello dow ton. Ɓay ɓe addii ɓe haa ka dambugal kadi, ɓe inni yo won ɗo o naatataa haa kanko tuma Abubakar o naati, so o naati o visiti ton fof haa gasi, onsay non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe kan non ɓe naati. O naati, o uddi kala ka haanaa uddeede ton fof. O uddi haa lutti nokku ngootun ka o uddaali, jaka tawi bone on ko hulnoo kon fof ko ɗon woni. Tawi won mboddi ndin hino ley ton, no artiri non ka qissaaji, wano Seyda Rahiqul Maktoum, maa ɗum Zadul Mi'ad. O jooɗii, o inni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yo Nelaaɗo on naatu, Nelaaɗo on ɓe naati, tawi ɓe ronki moƴƴa moƴƴa. Seydina Abubakar ɓe jooɗii, ɓe uddiri hunduko, luuro kon koyngal maɓɓe ngal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waali ka hoore buse maɓɓe ɗo, woɓɓe no inni ka hoore ɓernde maɓɓe ɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe waali tun kadi ɓe huylii kadi. Ɓay non ɓe huylike hannde kadi, ko wonnoo kon ka nder ngayka ton faalaa yaltugol heɓaali no yaltira, soppi Seydina Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu ka busa. Soppi ɓe non muusi ɓe moƴƴa, kono tawi ɓe faalaaka finningol Nelaaɗo. Ko e nder muuseendi ndin ko gonɗi ɗin yaltata kon, gonɗi ɗin himbi e hoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo ɓe filni, ɓe fini, ɓe lanndini Seydina Abubakar, ko honɗum waɗi ɓe inni wo goɗɗum ŋatii lan. Ɓe ndaari ɓe tawi koyngal ngal ngal fof ɓuuti. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe janngi, ɓe wuddi, ɓe mocci koyngal ngal, wayi wa so tawi haa hannde goɗɗum waɗaani. Ko ɗum si yi'ata mawɓe men ɓen ko ɓe yiɗi diina kon, ko ɓe tinni kon, kala ka goɗɗo wari mboddi ko honno waynata ko yottanike Seydina Abubakar. Torki Allah, yo Allah yaafo mawɓe men ɓen. Na? Ɓay ɗum ɗon on feƴƴii hannde kadi, onsay ɗon heeferɓe ɓe ɗaɓɓiti, ɓe ari haa ɓe hewti ka hunduko fammeere. Hiɓe ka hunduko fammeere, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Abubakar hino nder ton. Seydina Abubakar o waɗi ni, o inni ko ayyo Nelaaɗo Allah, si gooto e maɓɓe ndaari ka ley koyɗe mum tun, o yi'ay en ɗo. Onsay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɓe waɗi woni, "La tahzan inna Allaha ma'ana." Ta suno, Allah no wondi e meɗen. Roggo ɓe inni, "Ma zannuka bisnayni?" Ko honɗum sikkuɗaa Abubakar, yimɓe ɗiɗo, tammo maɓɓe on ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓen ko fooleteeɓe non? Kalla wala. Ko ɗum si tawi jooni Seydina Abubakar, o heɓi ko gooto goo heɓaali. "La tahzan inna Allaha ma'ana." Ta suno, Allah no wondi e meɗen. Allah wondataa e aaden bonɗo. Ko nde fedde ɗa tun yi'i goɗɗum ko inni Sayyidina Abubakar no boni, ko kamɓe tun anndi ka ittiri ɗum ɗo. Fii ɗum wata maapi goɗɗo. Si Allah inni oo ɗo no moƴƴi, min ko mi daroto mi inna on no boni, mi anndaa si tawi hara tigi tigi on ɗum battinay e hoore o neɗɗo ɗo. Haray ko watta hakkille nde yewtere ɗon, haray moƴƴa moƴƴa. Si ɗum ɗon feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe woni ɗon ka fammeere ɗon, kamɓe e Sayyidina Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu, ko ɓuri jiccude kon ko balɗe tati ɓe woni ɗon, hiɓe ka nder fammeere ɗon. Jooni non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wonnoo ɗon ko jemma juma on, e jemma asewe on, e jemma ala. Riwaayaaji goo ko ɗin ɓe addir ɗo, wano ka Zadul Mi'ad, ɓe won ɗon, wonno juma, asewe e ala. Haa ko wona ɗaɓɓiteede kon fof, ɓay ɓe anndi deƴƴiti, ɓe fokkiti ɗon e ñalaande tenernde. Ko ɗum hoorugol tenen hino moƴƴi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, piiji buy no toon hiɓe waɗaynoo, ɓe awritano wano e tenen. Allah subhanahu wa ta'ala nuli ɓe e tenerre. Allah subhanahu wa ta'ala on kadi, ɓe jibinaa kadi e tenerre. Allah subhanahu wa ta'ala on kadi ƴettiti ɓe kadi e tenerre. Ko ɗum haray hoorugol tenen on ko sunna jeyaaɗi e sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe maaki kadi ko e tenen e alkamisa golleeji banii Aadama ɗin fof ƴeeŋata yaaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe inni hiɓe yiɗi nden ñande nde golle maɓɓe ɗen no ƴawoya, hara hiɓe hoorani Allah subhanahu wa ta'ala. Haray kadi tenen e alkamisa, bakkaatuuji jiyaaɓe ɓen fof yaafete si wonaa yimɓe ɗiɗo taƴondirɓe. Amma yimɓe ɗiɗo taƴondirɓe, Allah subhanahu wa ta'ala ennay malaykaaɓe ɓen, accanee ɓee ɗoo, tertee ɓee ɗoo ɗiɗo haa tuma nde ɓe tuggindiri woo. Haray non ko hombo ɓuri moƴƴude e maɓɓe woo, ko adii ɗo hiwraade oya woo, yo Allah dandu on taƴondirgol. Taƴondirgol ko juuti woo, ko juuti ko balɗe tati. Ka feƴƴi balɗe tati woo, haray goɗɗo e maɓɓe, haray hinaa o julɗo. Jooni non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe iwi ɗon, hombo wallitotonoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e Abubakar ka nder fammeere? Ko Abdullahi ibn Abi Bakrin, ko oo ɗoo, e Asma bint Abu Bakrin, o wi'eteeɗo Amir ibn Uhayra. Ko ɓee ɗoo tato wonnoo e sanjondirgol hannde kadi, naɓayɗo information ji ɗin, naɓayɗo ñaameteeji ɗin, arayɗo itta batte teppe ɗen kadi fii wata Quraysi anndu goɗɗo hino telen ɗoo. Ndaaree fii hikma Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah inni ko, "In tansurullah", si on wallii Allah, yansurkum, o wallay on. O inni non ko, "In yansurkum fala ghaliba lakum", si o wallii on, haray alaa fooloowo on. Jooni non nden ñande ko heedunooɓe hakkunde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e heeferɓe ɓen woo, haray ko nduu gabooru arndu joori ka hunnduko fammeere, e o mari jaawuwal arngal sacci ɗon pet, sabu koyɗo fu pet heedi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e ɓee heeferɓe. Ko ɗum si Allah immike wallugol ma, naa no sikkirɗaa no woni ko o walliray ma, kono o faaliraa non, e leer mo o faalaa non, e no o faaliraa non, e yeru ko o faalaa kon kadi, naa ko faalaa kon. Ko non woni kay Annabi Muusaa nde o arnoo ka maayo kadi, yimɓe makko ɓen inni, "Inna la mudrakun." Ɗoo non Muusaa, pellet ko en hewtitaaɓe. Hino Firawna, hino konu ngun ɓaawo, hino maayo ngo yeeso, alaa ka lummbiree, pellet ko en hewtitaaɓe. Menen si men annduno ko ni men jokkataano ma. O anndi hannde kay lowɓe iimaan ɓen haray fuɗɗike yaltitude. Si problème yani ko ɗon anndataa giɗo e gaño. Ka satti ɗon hannde kay ko homɓe wonta ɓaawo ma, sutena ma ɗon, ko ɓe wi'etee yiɓɓe ɓen saanga satti raɗa, e saanga suno ari, e saanga sohla ari, ɓen wallitotooɓe ma ɗon ko ɓen woni yiɓɓe ɓen. Annabi Muusaa ɗon kanko, ɓay himo anndi ɓee ɗaa fof ko lowɓe iimaan, o innaano, "Inna Allaha ma'ana", sabu sifa ko ɓe inno, ko Nelaaɗo sallam innunoo kon ka fammeere to. Ko inno, "Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin." Wo o, ɗum naa goonga kon ko wonɗon. Min miɗo wondi e Allah. "Kalla inna ma'iya rabbi." Parce que mo anndi ɓee ɗaa fof hannde kadi o iimaan maɓɓe o, wo sayahdin, o tenni lay lan jooni ko honno men feƴƴirta ɗoo hannde kadi. Allah inni mo non on say yo ƴettu tuggor ɗum, o tappa maayo ngon, o tappi ngo tun. Hannde kadi woni laawi 12, on say ɓe fof ɓe feƴƴi hannde kadi. Ɓe feƴƴoyi ɗum hannde kadi, aha, si tano yo anndi hari ko waɗi ɗum ɗoo ko fii ɗum ɗoo tun kadi. Ɗum ko golle naafiki non. On anndi ko wuuraa e nder Makka kon fof, Makkatul Mukarrama, duuɓi 13 naafiki heɓaaki. Naafiki heɓaade o tuma hewtoyi Madinatul Munawwara. Makka hari soit ko a julɗo maa ko a keefeero. Partiji tati alaa ton. Ko a ɗoo maa ɗoo. Amma no Madina yehi haa hannde kadi woɓɓe faalaaka yaltineede ton, hannde kadi ɓe jokkiri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sabu kulol yaltineede. Woɓɓe goo kan ton yehi hannde kadi teddule ɗen fof lanni hannde kadi, ɓe tawi si ɓe sumetaake ɗon hannde kadi, alaa hannde kadi ka ɓe yaltitira, ɓe sumetori sabu ɗum non kadi. Ɓay ɗum ɗoo haray feƴƴi hannde kadi ɓee ɗoo tato, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e ɓe hewtoyi non honto, e ka wiyetee ɗon Quba. Ka raɓɓiningol mi luttiri ɗoo 10 minutes maximum no gasa. Haray ɓe hewtoyi non Quba. Ka laawol non ɓe fottuno e yimɓe buy. Ɗo tawano ɓe fottunooɓe o wiyeteeɗo Zubayr, ɗo tawano ɓe fottunooɓe o wiyeteeɗo, honno Aba Burayda. Ɓee ɗoo fof ɓe fottuno e laawol. Goɗɗo arno hannde kadi haynii Nelaaɗo, o anndi pellet ko kamɓe ni, kanko e Abubakar, o faalaa wowloygol. O yeeti o wiyeteeɗo Suraqata bun Malik radiyallahu anhu. On kadi ɓay faamii ko kamɓe, o inni no, ɓen ɓe yahiino few. On ƴetti puccu mum ngun dogi haa hewti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o anndi ko kamɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fodi mo goɗɗum, Allah laatini ɗum ɗon. Inchallah, ñande goo e yewta fii muɗum, wonde ñande goo o laamoyto, o jooɗoyto e jullere Kisra, hara kanko laami. O tawi ɗum, o so tawi goɗɗo inne, goɗɗo e men innama la jooni ñande goo o laamoto Maison Blanche. On anndi a waɗay ni na ha, mi hutaaki wol ɗon kono ɗum, mi sikkaa ɗum waɗay. Oɗa kay ko sifa non ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fodunoo mo kon. Hanki hari ko gaño Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hannde tawi o wontii ko giɗo, himo tawa e suuɗayɓe heeferɓe ɓen, fii wata ɓe yaaru Nelaaɗo on laawol ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yaarunoo ton. Ɓe hewtoyi e nder Quba. Quba, en anndi juulirde nden ko wonde à 12 kilomètres hakkunde mayre e Madinatul Munawwara. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki hadiisi selluɗo, wo kala salligiiɗo ka muuɗum, o iwi ka suudu makko, o yahi o juuloyi Masjidu Quba, darɗe ɗiɗi baraaji makko no fota waɗɗo umra. Ko ɗum woɓɓe si yehii ɗo honno Saudi, no woodi no heɓirta baraaji umraaji buy hara na oɗa tun. Immoɗaa bimbi ni, jooni à partir de 9 heures ni, salligoɗaa haa moƴƴa ka hôtel, yaha juuloyaa ton darɗe ɗiɗi haa gayna, immoɗaa arta heɓita waktu on ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ñande ɓe hiɗa waawi waɗde ɗum, ɗum ɓutataama ɓuri 20 riyal ma 30 riyal. Ko ɗuuɗi o, ko ɗuuɗi taxi o non aller retour ɗon. Ɗin ko baraaji haraaɗi profit ɗin wattu ɗum ɗon tun hakkunde ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe hewti Quba ɗon e ñalaande tenen, ɗum ko ñande 8 Rabiul Awwal, ko ɗum woni paran aranuru, ɗum ko hitaande 622 fergu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. No ɓe hewtirnoo ɗon hannde kadi, ko honɗum ɓe adii waɗde ɗon? Ko darnugol nden juulirde nde yi'eten ɗon, ko nden ɗon adaa darneede baada nubuwwati Rasul sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo Nelaaɗo on neleede. Ko e nder balɗe tati kadi woni ko juulirde nden woni ko nde darnaa ɗon. Ɗum haray ko e tenen, talaata, e alarba, e alkamisa, ɗee balɗe ɗoo nay Nelaaɗo woni ɗon. Ɓe woni ɗon non haa e alkamisa, haa e juma on bimbi. Ɓay juma on bimbi hewti hannde kadi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe immii ɗon, ɓe sutii hannde kadi Madinatul Munawwara. Hari ɓee ɓe Madina ñande bee ñande, ɓay ɓe anndii Nelaaɗo iwii Makka, hiɓe arde Madina ñande bee, ɓe yaltayno ka désert habbagol Nelaaɗo, ɓe habboo haa naange ngen sonja ɓe haa e njaareen ni, ɓe immoo ɓe arde hara ɓe arde ɓe faalaaka. Ko adii yeetaade Madinayankooɓe wonndema Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hewtii ko Alyahuudaajo. Ko on adii hakke ko o yi'i kon ɓe Madina ko faalaa Nelaaɗo, no humpitornoo fii maɓɓe, kanko adii jonnugol annonce on. O inni, "Aa, ko onon yo Aarabuuɓe, ko onon yo ɓee ɗoo e ɓee ɗoo, haray mawɗo mon on, soro mon, mo tedduɗo mon on, haray o hewtii e nder Madina." O anndi, tawi kadi kamɓe kadi hiɓe anndi maandeeji ko woni ka nder Bible kon fof, defte ɗe ɓe jogii ɗen fof ko woni ton kon, haray ɗin siinji ɗon fof ɓe yiɗi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray si ɗum ɗo feƴƴi, ɓe darni juulirde ɗon, ɓe immoy non, haray ɓe hewti e nder Madina, ɓe hewtoy, ɓe yaari ka wiyetee ɗon Bani Najjar. Bani Najjar ko kaawiraaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam. Haray yumma Nelaaɗo, neene Amina, haray ko e nder Madina woni ko ɓe iwi. Kaawiraaɓe maɓɓe kay ko ɗon woni, tawi hiɓe yeli hannde kadi yaarugol ɗon. Jooni non ɓay ɓe hewti e nder Madina, ɓe jaɓɓorano tala al badru alayna min saniyatil wada. Nokku ɓe inni ashraqa al badru, riwayaaji ko ɗum ɓe inni ashraqa al badru alayna min saniyatil wada, wajaba shukru alayna ma da'a lillahi da. Ayyuha al mabusu fina, ji'ta bil amri al muta, ji'ta sharrafta al madina. Daro wana ɗon, haray ɓe jaɓɓori ɓe ɗii gimɗi ɗo, ɓay koy kon ɗon wonno ko jaɓɓornooɓe. Ɓay non ɓe hewti hannde kadi, tawi mo bee hino faalaa hannde kadi yo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam weeroy ka muuɗum. Kala ka ɓe hewti, hara woɓɓe no pooɗaade ngeelooba mban nii hannde kadi fii yo joga, wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni ɓe inna da'uha, tertee mba, fa innaha ma'mura, ko yamiraama. On saa'i ko non ɓe yaari haa ɓe hewtoyi e leydi, ndin leydi ɗon, on nokku ɗon, tawi ko Bani Najjar, ka kaawiraaɓe maɓɓe woni ko jeyi ɗon, woɓɓe nin ko alyatimaaɓe, kono ko e leñol kaawiraaɓe maɓɓe ngon sallallahu alayhi wa sallam, ngelooba mban mba waali ɗon, juulirde nden hari kay nde yiɗaa ɗon, nde nde yiyeten fewndo ɗoo nii, sallallahu alayhi wa sallam. Haray ka raɓɓinɗingol mi daro wano ɗoo, inchallahu. Haray fii fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waata ko yewteede e nder 30 minutes. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴindiro e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka aljannaaji makko, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Allah, haray weltanike ustaz en moƴƴa, ko ɓuri mawnude e weltaare. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah nafir en ko nanɗen ɗo. Haray juste ko mi anndintinta, ko toɓɓe tati. Awwalan, hiɗen yejjitu, ɓe holliti en ɗo wondema haray iwgol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e fokkitugol maɓɓe ngol Makka, ɓe seeno Madina ko en maandito, ɗum ko hawrunoo ko le 13, 9e mois, 622. Haa hannde ni ɗum hino yaara terlen 1394 ans et 2 mois e balɗe 6. Hewtugol maɓɓe Masjidu Quba, ɗum ko hawri ko le 27, 9e mois, e 622. Ɗum ɗon kadi hino yaarani terlen duuɓi 1494 e lebbi ɗiɗi e balɗe. Donc, ko ɓe hewtoy ton ko le 27, ɓe hewti Madina. On anndi ɓaa ɓe hewti Masjidu Quba, ɓe wonno ton balɗe. So tawi ko ɓe seppi kon, buy e mo yewɓe Makka ɓen no anndi ko honno ɗo woniri, ko 450 kilos. Ko e nder 10 jours ɓe seppi ɗo. Ɓe fokkito Makka le 13 septembre, ɓe hewtoy le 23, ko huwal asa. Hewtugol maɓɓe ngol Quba haa ɗon ko 10 jours. Balɗe noon luttuɗe ɗen ɓe won ɗon, si ɓe hewti ɗa le 28 ou le 27. Hasba ko yeddotira ɗum. Ala kulli haal, ko e septembre 622 ɗum ɗo wanno. Ko ɗon kadi julɓe ɓen fuɗɗi limugol. Hitaande go'o hijiriya, hitaande ɗiɗi, hitaande tati, ko noon, no noon limira. Si hinaa, no woodi seeɗaaɓe lunndiiɓe e ɗum ɗon, on limugol ɗo wano Libi. Libi kamɓe ko ɓe limata ko min wafati Rasul, mbi ka Nelaaɗo faati ɗon. Ko kamɓe ɓe limi, ɓe inni go'o. Amma julɓe luttuɓe ɓen fof ko mbi ka Nelaaɗo feri ɓe Makka, ɓe seeni Madina. Fil haqiqa, haray en weltanike ɓe. Juste question gooto darnen ɗon, haray no woodi yewtereeji buy, inchallah, e bureau juulirde nden no mari ko hollitata en. Kono haray question on ɗo, enen kadi en waɗi fergu. Fergu men ngun ko honɗum? Ko yi'ugol Gine ara e ndii ɗoo leydi. Ya habbaza, no fotunoo moƴƴa, wallahi, hara ko diina men kan dogiduɗen e mum. Sifa hannde ɓee julɓe wonaaɓe e ɓijeede ɗo biyee Burma, tawno Birmani, tawno hara ɓen ɗon, kañum kadi si ɓe dogi, ɓe ari ɗo, ɓen ɗon la shakka, haray ko sifa ko Nelaaɗo feri kon, ɓe feri. Kono enen ɗo, ma'al asaf, ko heege doguɗen ton. Yo Allah okkor en ko haarata. Donc, haray no hawnammi non, e ɗee balɗe mi ɗaɓɓita, mi yi'i hadis ka Nelaaɗo maaki, wondema, ɗulle ko woni sabu ɗum, hari ko woɓɓe goo naati l'islam, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, jooni non, ɓaawo non ɗo on naati islam, yahee hoɗon ka julɓe ɓe won ton, iwon hakkunde ɓe e ɓe. Ɓe salii ɓe won ɗon, ñande goo non gere men minoyi, ɓe arana. Tawi jooni ko warugol ɓen sirkuɓe wonɓe ɗon fof, kamɓe non honɗum ɓe waɗi? Ɓe huli, ɓe fof ɓe haldi yo ɓe sujju ka leydi. Ɗum julɓe ɓen si haynike ɓe, tawi ɓe sujji, annday ko ɓe julɓe hara waraali ɓe. E nder ɗum non, julɓe ɓen ɓay ari warori woɓɓe maɓɓe. Ɓe anndaali ko ɓee ɗoo sujjani ko fii ko julɓe. Nelaaɗo non sifanaama. Ɓay Nelaaɗo sifanaama, Nelaaɗo maaki bon, ɓee ɗoo ko kamɓe ukki hoore maɓɓe problème. Parce que kamɓe hoɗi hakkunde heeferɓe. Jaka yo hiɗen faama ɗon, si goɗɗo iwii ka diina mum kan gasata, ari hoɗi nokku ka hoɗi woo, en alaa innitude, haray kala ko o heɓi ton o ɗaɓɓu, kanko waɗi. Nelaaɗo maaki bon, ɓee ɗoo jooni haray ko feccere diya, feccere ɓe yoɓete, famille maɓɓe on ko waraa kon, mais ko feccere ɓe yoɓete. Fii honɗum? Puisque ko e leydi heeferɓe ɓe tawa, donc ko go'o. Nelaaɗo maaki, awa min dey haray miɗo dandini e kala julɗo yahuɗo hoɗi e leydi heeferɓe. Ɗum noon no hulɓini moƴƴa. On hadis ɗon, karamokooɓe ɓen sennditi pecce ɗiɗi, woɓɓe wi'i mo selli, woɓɓe wi'i mo lo'i. Ala kulli haal, ko selli woo, ko lo'i woo, himo mari ko wi'etee kon shawahid. Hadisaaji goo on ton kadi même chose arti semmbini mo. Donc haray ko maa ko hulɓiniiɗo non wonande ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗon. Ko karamokooɓe ɓen non buy geri tigi tigi on fii tabintingol wondema arɓe e ɗee leyɗe fii janngugol maa fii waɗugol commerce, ɓe tawaaka si tawii hiɓe waawi aynitude diina maɓɓe kan, hara ka bonaali. Kono non haray ma'al asaf, hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo en, haray yo Allah jaɓan en golleeji meɗen ɗin, newna en feewugol e diina kan e wattande ustaz en moƴƴa. Haray wa jazahumullahu khairan. Haray ɗen ƴetta lanndal inchallahu ɗiɗi. On say tigi jonniten jonnde nden, e ka bureau jaami on wooda ko ɓe holliti en, ko yowondiri e ko moƴƴanta en kadi, inchallahu taala. Haray bisimilla, so woodan. Naam. Ko makko ɗon no jonni fara la misali. Naam. So ƴetti aya Alquran ko Allah ono daali, "Fasihu fil ardi wabtagu min fadlillah." So ƴetti kadi si ko Ankabut en won, "Inna ardullahi wasi'a." E ƴon no haray ɗon kadi haray ko honno maaki ɗon par rapport e ko yewɗon ɗum on? Voilà. Lanndo labanga. Sikki fof faamiran nan. Jooni no winndi ka Alquraanul Karim, Allah o wi'i wondema haray yahee e leydi Allah ndin ɗaɓɓon arsike. Ko aya Qur'an, goɗɗo yeddotirtaa ɗum. Joomiraaɗo no wi'i e suratu Tabaara, ko kanko Allah woni ja'ala lakumul arda zalulan, o eltani on leydi ndi, foti on remay, foti on ƴetta avion ma bateau yahon, ɗaɓɓoyon arsike. Hino tabiti. O addani en kadi aaya wondema Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, awa leydi Allah ndin no yaaji, haray yahee ton. Awwalan, on aaya ka Allah wi'i ɗon leydi Allah ndin no yaaji, yahee ton, ko si goɗɗo wuurii e leydi heeferɓe, haa o nanngoyaama ñande janngo, tawi o waawaali waɗde diina makko kan, ko on ɗon lanndoytee on aaya ɗon. Alam takun ardullahi wasi'a, leydi Allah ndin hari yaaja, fatuhajiru fiha, sako eggonɗaa yahon ka gasta waɗde diina mon kan ton. Haray on aaya ɗon ko fii ɗum. Amma ɗeya aayeeje ɗiɗi wi'ɗe yo a ɗaɓɓo e arsike on, na'am, jayyid, ɗum ko aayeeje tabituɗe. Kono non, ko yo taw base on, ka yahataa ton, diina maa kan ɓurata moƴƴude idii ka iwɗaa ɗon. Mi anndaa si en faami. L'islam no newnan neɗɗo yahugol hoɗa kala ka o faala. Kono non sarti on, principe on, ko taw o waaway waɗde diina makko kan no haaniri non. Haray ko ɗo woni jaabo on. Naam, Bousso. Wallitaade fii o boobo, ko honno mo julɓe ɓen e heeferɓe ɓen pooɗondirnoo fii muuɗum, on gorko faalanooɗo ferude on. Naam. Si tawii boobo on ko sabu junngo ngon ko tawi ko wonnoo sabu makko, kaa si o wuuruno hara ɓaawo. Bismillah. Bismillah rahmani rahim. Haray ko ɓuri e selde kon o wuurtuno ɓaawo muuɗum, ɓe wi'no kon, kono o yaadidaano e neene makko haray e Makka. O maayaano ɗon e ɗon, o mayno, kono non hari neene makko ferii yehi e Madinatul Munawwara, afwan. Oui, juste, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko haray wano yewtuɗon ɗen aayeeje ɗon ko ɗe sarti kon. Base ko goɗɗo tagiraa kon, ko Allah inni, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Haray fii commerce wowlaama, maaya ɗaɓɓu jawdi wo ka diina kan marsata ɗon. Ko so tawii diina kan marsay, Allah newnana on tigi waɗu commerce maa goɗɗum ngol. So tawii hinaa ɗum ko diina kan tawni base premier ko tagi goɗɗo. Haray aaya Qur'aana goo arataa ko waata pottinde on aaya ɗon. Shukran. Ɗon non ko non ɗum faalaa nde nde. E lanndal gootal no faalaa lannditaade ustaas en kamɓe maaki ɗon. Wondema fernooɓe yahi Habasa premier ɓen, ko ton ɓe rewnoo, ɓe hootiri Madinatul Munawwara. Est-ce que ko fernooɓe ɓen fof hootiri ton? Kaa woɓɓe nantuno Makka, ɓuttii ɓe arti Makka, parce que haray no filmeede. Bismillah. Bismillah rahmani rahim. Fergu ngun ko laabi ɗiɗi waɗi iwgol Makka yaha Habasha. Naam. Ɓay feraama arano, ɓe yehi, ɓe wonno ton haa deƴƴi, ɓe immi, ɓe arti. Ɓe arti, sonja on memmitini kadi, ɓe iwiti Makka kadi, ɓe hooti. Ɓen hootinooɓe non ka fergu ɗiɗaɓo non, woɓɓe yiltitanooki Makka, haa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam iwi Makka, seeni Madina, ɓe iwri Éthiopie, ɓe tawtiroyi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam Madinatul Munawwara. Bari, faddal. Assalamu alaikum. Hannde min ko mi anndintinata en telen-ma ka wiɗon ɗaa. So ndaari ka juulirde nden darii ɗon, commission européenne ɗo. Hannde ko ɗon juulirde nden, julɓe ɓen fof darii ka grande mosquée. E tawde kadi si goɗɗo e maɓɓe, hooreejo maɓɓe maayi, ɓurɓe ɓen ko e jumaaje ɗen juulete. Haray ko wattangol tigi tigi on ɗee leyɗe ɗo, ko woti ɗuman ni o, haray ko leyɗe kadi ka goɗɗo waawata pratiquede islam makko on. Haray ko anndintingol fii ɗum ɗon. Parce que so ndaari commission européenne non ɗon, ka juulirde nden darii ɗon, ko tawde ko ɓe fuu ɓe ɗumanno ɗon. Gooto e maɓɓe yeddoyta ñande darngal inna wonde ma anndaa fii islam. Ndaare ko ɗum ɗon, ko hawnii non tigi tigi. Bon, ko Bari faalaa yewtude, ko wondema kadi haray wonugol men e leyɗen ɗo, safe no waɗi batte. Haray islam on no yi'aa ga. Ɗum ɗo la shakka fii yeddotiraaka. Kono l'islam on hannde naa fii on débat ɗon marɗen, ɗe waawi ñande goo waɗgol ɗum ɗon débat. Mo kala yewta ko yi'i e mum kon. Kono l'islam no mari ko wiyetee dambuɗe ɗiɗi, al mafsada wal maslaha. Moƴƴere nden e bone on. Jooni ƴetten argol men ngol ɗo, yejjiten to fii économie e ɗum. Ƴetten fii piiji ɗiɗi, fii ngurndan ɗan hakkunde men e yimɓe ɓen e ɓeynguuli ɗin, e fii ngurndan ɗan hakkunde men e diina kan. Ndaaren, est-ce que hara ka men wonnuɗen ko ton ɓuraɗen ɗen waɗde diina kan correctement kaa ko gaa? Ɗen waawi ñande goo waɗde on débat ɗon. Ala kulli haal, ko huunde mas'ala yaajuɗo moƴƴa, mo karamokooɓe débaati nokkeeli buy, kono non, ce qui reste clair, wano karamokooɓe meɗen ka wontirɓe Arabie Saoudite ɓen, kamɓe ko ɓe inni ko la yajuuzu al hijratu ila baladil kuffar. Ndaaroyee sarhu Salasatu Usul on mo Cheikh Al Usaymin waɗi sarhu on. Ndaaroye, ɗum ɗon haray ko ni kamɓe ɓe winndiri. Lakin ngal dambugal ɗon en fermude ngal, parce que laysa makan mahallu niza'in li tilka al abwab. Bismillah. Bismillah rahman. Haray ɗo innaaka ɗo jooni argol ka leyɗe heeferaaɓe no harmi. Foti ko ɗo, foti ko Makka. Qaida on ko gooto. Kala ka wonɗa, tawi a waawataa gollitirde diina maa kan, hay so tawi ko e nder Madinatul Munawwara, haray harmaniima jooɗagol ɗon. So a wonii e nder leydi Lagine, hara ka wonɗa ɗon, se a waawataa gollitirde diina maa kan, ko yo a immo ɗon yaha kala ka waawataa gollitirde diina kan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Makka ɓe acciti, ɓe yahi nokku goo. Alaa leydi moƴƴundi ɓuri Makka. Kono ɓay tawi diina kan alaa marsude, ko fii ɗum woni ko ɓe tagira. Ɓe acci ɗum ɗon ɓe yehi. Annabi Ibrahima ko Irak o wonno. Ɓay tawi ko alaa marsude ɗum, o immino o ardi Égypte. O tawi marsiraali mo ɗon, o immi ɗon kadi o yaari haa o hewtiro e Saudi. Ka waawataa marsinande an e diina maa kan wo yahu ɗon. Enen ɗo no woodi woɓɓe goo hara ka ɓe woni ɗo hiɓe gollitirde diina maɓɓe kan ɗo ɓuri Lagine. Ɓen non yo ɓe jooɗo. No woodi woɓɓe ɗo kadi haray tigi ɗum ka ɓe arnoo ɗo sonjaaji, ɓeynguureeji e sokolaaji, tawata si tawi ko Lagine ɓe heɓataano ɗum ɗon. Ɓen ɗon jooɗagol ɗon moƴƴanaa ɓe hannde kadi. Naa fii jooni moƴƴanii lan min moƴƴanay oo ɗo, maa bonanii lan bonanay oo ɗo. Laa, qaida on ka woni e ndaarande hoore mum, ko mayɗo ndaarande, amma wurɗo yo ndaaran hoore mum. Wallahu a'lam. Jooni, misaalu dhalik, banndiraawo goo arno hecci hanki ka magasin, o innimmi wonde himo gollude ɗo e crèche, mo tiggi non haa moƴƴi. Ko gollirta e on crèche ɗon ko flamand ɓe, parce que ɓe acci yo tiggono farrano. Kono o heɓi ton problème. Min ko non problème. O inni kanko bi o heɓi 13 ans, haa ka won ɗo o fukkaali waɗu toilette. Bi ko heɓi 13 ans. Allah no waɗi julde no wela mo natire. Jooni non ka crèche, o sokkitoto ton, chambre no ton, o yahi o juuli, deux fois. Bon, hecci hankin o juuli, ko o yaltata tun, o fotti e hikkiɗo chef jon. O inni mo ko non ɗa waɗde. Bon, o ami fen ko ɗo inni o hari o juulay woni. O inni juula, ɗo ko église ka ko jaami, o acca ɓiɓɓe yimɓe ɓen paykoyon ɗo, si ɓe no barmi ma heɓi problème. On aggravi, gonfli situation on. E nder ndu lewru ɗo, mi anndaa ko le 20 combien, ɓe mari ñaawgol. Donc ɓe traumatise mo, o huli moƴƴa. Mi yii mo, mi tawi o huli goo. Kono ko o huli kon, ko huunde adunankoore, parce que ko huli ko ita o perdu golle ɗe. Sifa ɗi, kono no perdirmi mo, moodi makko naa ɗo woni ko Espagne. Min mi joɗɗini mo. Min ni wallahi ta yejjit taw Allah no wawa ma récupérude an taw few hara existe. Terto hulugol ɓeeɗo. Mi sifanii mo on say piiji ko feƴƴi haa mi remonti mo, o welti moƴƴa. O inni jooni o wakkili kay si ɓe yaltinaali mo golle lanni. Donc, haray ko en anndu tun, sikkayɓe ɓen awa hiɗen hetti kadi à 100%. Hinaa goonga. En mbijaaka 100%, kono kadi en hettaaki 100%. Naam, dernière question, inchallah. Naam, bari. Mi lanndo ɓay haray mi nanay wondema ɓe innata ka joom bente woni cergu ngu. Jooni noon haray ɗo ɓe wi kaka ko sabboɓe para, haray ko ɗum ɗon mi faala humpitaade. Ok, bismillah, ustaz. Haray, bismillah rahmani rahim, wallahu alam. Haray ɗuma, fergu Nelaaɗo mo waɗi koye ndu lewru ndu wonde ɗo, inde ndu Safar, inata ɗum ka lebbi meɗen. Lannditoyi haray ka Rabiul Awwal, haray koye ndun ɗon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni. Ɗo ko waɗetee ɗo na fergu ngu waɗetee ɗo, ko innetee ko mawluudo. Amma no gasa onon ko woni non ɗumannaade ka, ko fii muɗum ko hakkunde mawluudo on kañum e hijira on. Non, ko fii ɓay no joom bente ɓe na ko nouvelle année, fii men enen. Eyi, ko ɗon lanni, kono haray na ɗon fergu ngu waɗi. Hari Muharram o lanni few, si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe feri noon, haray koye lewru Safar, haray ɗen ɓurɗen ɓuri yurnaade de wano Zadul Mi'ad e ɗum e Rahimul Maktoum, kaka Safar woni ko ɓe waɗi fuɗɗagol. Allahu akbar. Ko sabbordu fara.